ko jaylembi. Ko jaylembi? Ɗo ko jaylembi. Alarba sappo inayi lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas sobiraɓe sakkiraɓe on kufnama on gaɗanama barka mbiyela on pini jammo to gonɗon fu ɗum wakkatire nde waɗugo gite ha dow jayleɗe leddi Cameroun daga Code Radio International non bo daga Hausa Fulani Radio International en puɗɗira lartugo kubaruji ɗin be jayde wietende Cameroun Tribune ɓe andini en fomonde nde Douala port autonome de Douala ɗum man ɗo yaada be jahargal jonde duniyaru jontaru be darugo ha jeyawri hoorejo leddi Cameroun Joseph Dion Goute jagorɗo arandejo leddi Cameroun yalɗiri kenyaɗo ha gallure Douala ha fomonde nde ɗo o maɓɓiti jahargal kuuɗe bakinno jowego on kutinirteɗe kese ko hoosi bakinno milliardji 45 cedeɗe franc CFA kayu majum on maɓɓitama on man waɗi gilla bo ha nokkuje feere feere ha port autonome de Douala majum ɓe giɗi ɗum laata babal on no cembingal nder babe cembiɗɗe ɗe Golf de Guinée daga bilitol ɗiɗaɓol yettugo jowaɓol jeyde Cameroun Tribune en paman kubaruwol ngol repère kayim fuɗo tawe be kubaruwol majum ɓe andini en waylititgo kuuɗe ha gal port autonome de Douala ɗum fottani jagorɗo arandejo 13 lewru yarkomandu gonɗen ɗo o yalliri ha gallure Douala ngam bo maɓɓititgo jahargal kuuɗe ɗen e bo ɓe kollimo kuuɗe waylitade e non bo goɗɗe bo ko ɗo tawe fahin ha nder kuuɗe ha bo ɗum waylitade de jahargal faggudu leddi Cameroun daga bitol joytataɓol yettugo joneyaɓol repère en paman ha ɗo bo L'Oeil du Sahel jayde nde kawtal waylare leddi Cameroun kayum bo wi en haala berle nda ɓillaji ko ɓen jangoɓe ha cuuɗi jangirle tewɗe ha gallure Marwa ɗo ngida ha bilitol jowaɓol en paman noy on no jangoɓe ɓen ƴummiɓe daga nokkuje feere feere ɓe ngari nder diwal Sebato Wayla e non bo ha gallure Marwa ngam jangugo université de Marwa amma ɓe ɗon ngida be soyde mbargo berle ha nder jayde L'Oeil du Sahel majum ɓe pamtini en bo kuudiɗɗiragu bakinno kuuɗe ujune ɗiɗi temeɗɗe tati e capanɗe jowi kayum on tammi hokkego ha Marwa e non bo ha Bamenda en pamanɗon man ha bilitol ɗiɗaɓol gal wakkere nde COVID-19 bo ɗum ɗo yaha be foytitgo waɗgo camgal ha nder diwe ɗe woyla leddi Cameroun ɓawo COVID-19 e bo ha wallide nder diwal Sebato Wayla bir en soje en ɓe leddi Cameroun mbo'ini e cuuɗi jangirle goɗɗe en tawan kubarol ngol e kubaruji goɗɗi bo nder jayde nde ɗo wiyetende L'Oeil du Sahel. Le quotidien de l'émergence kayim bo wi en haala berle majum amma bo woodi kuuɗe goɗɗe ñukkuɗe ko ɗo waɗe gal ko larani berle ɗe kuuɗe ɗe dawla ɗon man laatay be laaɓe ndam ɗum memi ceede dawla ko yahanta milliardji 250 ɗe franc CFA en paman kubarol ngol ha bilitol joɓol e non bo kubaruji goɗɗi nder jayde wiyetende Le quotidien de l'émergence. Le jour kayum bo wi en ɓe nangi on ardaniɗo haykaliru ko wiyete prêtre be ɗemgal faransawal on man moɗo waɗa yaadu on man ɗo waɗa yaadu nduɗo daga gallure Douala yottugo Yaoundé amma o nangama ha Edeya ɗume on waɗi ɓe nangi mo ha bilitol jowaɓol en mbiɗita jayde Le Jour ngam bo famugo ha gallure Douala bo ɓe ɗo gaɗana en wiɗo dow ɓen waɗanɓe ɓillaji ha jonde ummatore ko wiyete microbe daga bitol ɗiɗaɓol yottugo tataɓol en paman cimtol e cembingol Eco Santé kayum bo famtini en faddugo nyawji goɗɗi ha jonde meɗen Manawda Malachi ɗo famtina ummatore boɗɗi waɗugo ƴarol jagorɗo mo halfitina jamu ɓandu ɗo ƴownita ummatore kala a komoye fu be waɗugo ɓiɓɓe muɗum mo yaha ƴara e bo ko ɗum wallitita en paman ha jayde wiyetende Eco Santé ko suklanta jamu ɓandu jayde Le Quotidien de l'Épervier wi en docteur Manawda Malachi mo saklatake ɓawo ko bindo ha ardungal leddi Ferdinand Ngongo windani jagorɗo mo harfitina jamu ɓandu ngam bo o itta ɓenno jo'inaɓe ha dalde pijirle bana ha Ngoykele to gallure Yaoundé non bo Mbapelepe to gallure Douala Middle Form Stadium ha Limbe ngam ɓen majum jo'inama ha nokkuje ɗen ha ɓe koca ɓenno memaɓe be ngilgu coronavirus bindowo on mo ardungal leddi windani jagorɗo mo jamu ɓandu Manawda Malachi o itta babe
meɗen no ha bo ɓe puɗɗa kuuɗe ngam bo ɗum hokkita ha pijirle tamre nde kosɗe. Amma jagorɗo mo halfitina jamu ɓandu Manawda Malashi andini ɗum hoorejo leddi Cameroun kayum on hoosi anniyaji bana ɗiɗo e bo se kayum majum on foti waylita ko luutiɗon man. En tawan ha bilitol nayaɓol soyde pamtotiral hakkunde Manawda Malashi e Ferdinand Ngongo. Ha cuɓi ɗi diwe bo ɓe andini en Sa Majesté Njomo Kamga on majum ɗo wafana RDPC. jeyde wietende La République Presse kayum bo wi en wartugo jonde jam e de'ende ha diwe ɗiɗi wayla hirnange e fombina hirnange. Général jo biyeteɗo Ayeke andaɗo be inde Manpas Gon on majum mbarama. En tawan ha jeyde nde ɗo e non kubaruji goɗɗi bo. Le Quotidien kayum fuɗo tawe be kubarol majum ɓe andini en kulniɗo cembiɗɗo on mbarama ha Lebialem. En paman kubaruji ɗin e non bo kubaruji goɗɗi ha jeyde wietende Le Quotidien. Le Messager kayum bo andini en habrende do'ende ko Ferdinand Ngongo ɗo waɗa. On laatiɗo bindowo ha ardungal leddi e Cameroun ha kuuɗe ɗuɗɗe on ko ɗo wafotiri be woɓɓe ɗum fu man ɗo wala nasaraku. Daga bilitol nayaɓol wittugo jowaɓol Le Messager en paman ɗon manna. E ko larani haqqe ɓiɓɓe adama bo ha bilitol tataɓol Le Messager ɓe mbi en kawtal les e duniyaru ONU dowli dawla leddi Cameroun be yoftugo Maurice Kamto ardaniɗo MRC. jeyde wietende Esingan kayum bo andini en CHAN hitande ujune ɗiɗi e nogas e goho e non bo CAN hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Ngongo e Manawda ɓen man ɗo pijira Paul Biya ɗume waɗi en paman ko suuɗi haɗon man nder jeyde Esingan fajirare nde ɗo. Le Quotidien de l'économie kayum bo andini en jomorgol ha dow téléphone ji laɓɓitinki ko tedday haagal wakkere nde ɓen douane en ɓen ardananɓe wakkere nde jomorgol leddi Cameroun ñalowmare 12 lewru yarkoma ɗo. ɓen man bolwi ha dow jomorgol ngol ko tammi gonɗinego nder leddi Cameroun daga 15 lewru yarkoma ndu gonɗen ɗo. Anniya Banakaɗo waddi boliɗe feere feere nder leddi Cameroun. En tawan ha bilitol ɗiɗaɓol. E ko maten kayum bo wi en ha wakkere nde yite lamtarki ene woɗo habda ngam ɓamtugo deydey do ande muɗum. jeyde nde ɗo famtini en nder kuuɗe ene o majum ha wakkatire nde ɗo ɓe lesti masine lestande bana nde ɗo miɗay daga hitande ujune ɗiɗi e 15. e non ɓeɗo ɗaɓɓita bo bakinne milliardji temere ha bo ɓe cukka babe majum ɗum yara yeeso kuuɗe maɓɓe. Réalité plus kayum bo wi en docteur Onka Goodlove on man laati derkejo cembiɗo mo jahargal kuuɗe ɗe faggudu ɓi leddi Cameroun mo hoosi hakkilo ɓiɓɓe leddi India marɗo bakin duuɓi 33 ɗume on o waɗi en paman daga bilitol joygoɓol wettugo joynayaɓol jeyde nde ɗo wietende Réalité plus e bo ɓe jaari en ha diwal fombina hirnange ɓe bindani en Général Ayeke andaɗo be inde Manpas Gon ɓe mbi jotta kam o faman dow mbargo ɓiɓɓe adama hirsugo e non bo wulugo nokkuje. Daga bilitol 10 wettugo 11 jeyde Réalité plus en paman kumarol ngol. Le Soir Tribune kayum bo wi en ha cour constitutionnel alkalien ɗiɗo on tammi salugo ha yeeso kiita ngam bo ɓe ɗowtanayi dosɗe goɗɗe ha tuginorɗe leddi Cameroun en paman ha bilitol tataɓol. jeyde wietende mutation kayum bo yaari en ha kawtal mairiji e berneji leddi Cameroun. ɗume on waɗi mi woni mi candidajo ɗum maire jo mo Yaoundé joyiɗiɗaɓa Augustin Tamba ɗo holla taskaramji muɗum ngam bo wona ardiɗo ha kawtal ngal mairie e berniji leddi Cameroun. e nden bo jeyde nde ɗo famtina en moy on ma woni Augustin Tamba daga bijol joytataɓol yettugo joynayaɓol en jangan kubarol ngol. Info Matin kayum bo wi en gal wakkere nde gimi pijirle de'itinki ko Pierre Ismaël Bidungpat ɗo waɗa ha wakkatire nde ɗo ɓawo ko ɗum joɗini saldu wondu ngam bo ɗaɓɓititgo dabareji ha ɗum waɗa narral ha jagorgal ngal suklanta bawki e non bo pinal ñalomare altine ɗo ɓe dokkiti bindol maɓɓe en tawan ha bilitol tataɓol ngam jahargal kuuɗe ha jagorgal ngal. egal dawla leddi Cameroun bo ɓe waɗi ƴambol ngol ha bilitol joytataɓol ɗum wakkatire nde waylititgo ɗo nguna en paman to ɗum non majum ko botona non ha jeyde wietende Info Matin. sobiraɓe sakkiraɓe ha ɗo on kubaruji taweteɗi nder jeyle meɗen ha leddi Cameroun wari ragare ñalomare alarba 14 lewru yarkoma hitande ujune ɗiɗi e nogas. tata goyte e sengotirgo be kode radio international e non bo be Hausa Fulani radio international ha gal wakkere nde Facebook e non bo ƴammol ngam jabon ha wakkatire nde heɗitoɓe to kubaruji nder asawere
ɗiye numoji moɗon ha jomorgol ngol ko waɗama ha dow téléphone e tablette ha leddi Cameroun gal hutiniroɓe. On poti on gerɓa ha joygo 94, 51, 97, non bo 51 ko bo on gerɓana Alhaji Amadou Baba Boubacar, journaliste international. On jarama. Ko Jailembi. Ko Jailembi. Ɗo ko Jailembi.